الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى جومرا دوي وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وما لكم هل ففكو هبي أنكو هلي أن لا تؤمنون أنقوم دنتا بالله الله والرسول نلاله صلى الله عليه وسلم يدعوكم إلى ندعون لتؤمنوا غها أنقوم دنون بربكم جومن وما ندر أن يؤن قوم دن جومن وقد أخذت أن جدينو وقد أخذت أجدينو كانكو الله ميثاقكم آدم ودن عليه أخذه الله في عالم الذر حين أشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى لو كلا نتلو قول وميدينا نام ندير دي الله الله بوزي نمو أدو كيسيون مبلو ميوانا جوامي هذا مكو جبيني تو عالم الذر on sanga hay goto sa waswa jibinede kono kala jogordo wonde neddo kambe fo Allah darnibe alastu bi rabbikum mbela mi wona jommon faalu bala aha kay ko an tigi woni jomi amen joni non jibinaado fo arata kone yejjiti ngal don namdal ngal don kuccondiral kala jibinaado yejjiti dum so ma yitano siftort alastu bi rabbikum qalu bala dum woni waqad akhadha mithaqakum tawi Allah jaggino aadi modon ay ko dum do de woni qur'an ko qur'an tan habratama ko ganduda ko ko gila aswa wodde halan ma e horema halan ma de goddande halan ma cagalde natuda wodde de li ko qur'an wadirtani ko halan tuma gila aswa wodde halan ma e horema nde goɗɗa nde kedi halan ma hore ma nde nattoyta wodde nde halan ma kedi ko gonoyta dum woni qur'ana dum do joni ko Allah halduno dum do ya alamu zarri dendangal yimbe alastu bi rabbikum qalu bala dum yimbe godan on sa kono non hol ko andini dum yimbe qur'ana laha ma'anin ka mawjil bahri fi madadin lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna عن المعادي وعن عاد وعن إرم قرآن كني وي ألست بربكم قالوا بلى يمي فهم بي أهاكي إن كنتم صنلاتي نوما صنلاتي ما مؤمنين كون قوم إن بي هو الذي كو كان كوني أون الله ينزل ما إن جبنا على عبده أمتشل مود آيات آيات وني دليل لاج بينات بينج ليخرجكم غها او يلتنا اون من الظلمات امرادين بكيفير الى النور فيود ان نور ايمانغال وان الله الله بكم امون لرؤوف كو جرمتو رحيم تشتو يرميد ولا مودو يرميد فوفتان كو يرميد وما لكم هلك هبي اون الا تنفقوا هاند اون نفقتا في سبيل الله الا ولا الله تولي الله كو الله وداني ميراث السماوات دونت غول اسماوجي والارض الي دل هلك هبي اون ها اون نفقتا كو الله هوكي اون كو هلك ادي هدي اون نفقودي هن تيودا غاندي كو الله رونتاخ دو كوي الله فاتي كوي الله امي كوي موم فاتي jon non odon gandi koto Allah to faati holko hadi on nafkude hen ko adi den arfiya yalla kala ko bawda jogati andu ko Allah addi andu ko to Allah kedi faati wona ko kanko addi kanko nawtata koy makko ummi koy makko artata joni non an neddo ada andi dum do faati koto Allah holko hadi nafda hen hadi mum yuttitaade to dum faatuno to sa nafdi ko ton dum faati sa nafdaadi ko ton dum faati nafbu kam so tawi wodi ko faati ton so tawi dum faati ton kam wodo ko keddoreda jawdi ma ala ko jeyda hen
so wona ko nafkuda hen lawol Allah kala ko nafkuda e lawol Allah dum woni ko tawoyta ton kala ka nafdani andu ajaya koko yahata heddoto keddorte da tan koko gardino da ko Allah tottuma ko lubdo matanda joni non wona adana jogi aha yenane kam koko ummoto don jewdi so ari tan be bi wiata ma ko yawno mbede ya halawolam yawdo baddaami mbede ya halawolam so won do baddaama ko jaho so ala do baddaama ko jaho na rasul sallallahu alaihi wasallam wi wodani hay nyalawma goto so na taw malaikaaji didi no godi he goto no wi'a allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafan nyalawma wodani so na taw malaikaaji didi no godi malaika goto wi'a jomam ya hukku kalamo ina nafda ya hukku dum lomtigo ya hukku dum kon rampilo ko nafdi ko ya lomtinan dum tan kala jogo kebowo tan non mofta ya hokku dum tilfare yo jowni di tilfundi bona naf bowo lomtinan mo te so Allah no lomtina lomtinde ko ko buri an joni de dokkata de ndokkuda ko e seeda mo jogida o Allah so tawino yoba ittata ko ko heewi ko jogi ko an jogida ko seeda Allah jogi ko ko heewi lanni wona gotum foto dirta na an joni jogida ko seeda na sada hokka ndokkuda ko e seeda Allah so no yoba ittata ko e ko heewi na Allah jogi ko ko heewi an jogida ko seeda na famile joni non na jiya do neddo e do awu jidi do malaikaaji didi di annabi sallallahu alaihi wasallam halani na oto malaika wi'ata ko jomam kala mono nafko mana nafda kala mono sakko kala mono wallita ya hokkudum ko ina lomtinana dum fodde ko wadi ko keddido wi'a jomam kala mono jogito kebo watan no moftana rendina ya hokkudum kono tilfa jawdi ndi kono ittani dom ndi bona firti koko yahata tan joni non njiya neddo daro wima wonde yawmin so tawi mi jogima so tawi mi jogima ala ko danyenmi kono so tawi mi yaltini tan mi danyat wala njiya neddo juma sahaji wado ko hebi o yesino mi andino ko njaltini mi nyanden ko mi wasa yaltinde dum yawdo joni bedo jogino do joni 50000 50000 o njilotono mi ko danje 100000 njaltin me 50000 e fodde 15000 tan ndagn mi 20000 goddo o la la so mi andina mo wasa yaltinde 15000 o ay so mi yaltinano 15000 o 20000 o so ari mo mi danyano 70000 kono ko jumre ay so yaltinano 15000 o 20000 o arta ko ma 15000 o yalta nde 20000 o ara wadde woto juum e wiide so mi yaltinano sinno mi andina mi wasa yaltinde e bo ala so yaltinano ko don tan daratuno so yaltinano koko fixe koko ñiibi o jogo dum fodde lewru lebbi didi ko wetawde ha joni ala ko beydi hen haydara te mbino mi ko mi ñamata dum te haaju doki joni dal alay sabu ala ko wawa hen yo yaltu tan o yaltina tan jango goddum ara addani goddum dum arde koko yaltini ko ay ko hadno dum arde gila nyanden koko yaltinani ko Allahumma a'ti munfidan khalafan on duaw koko zuwar tan jon non goddo onena ga kanyum rendina tan ne deji ye cedele wiya wondaka neddo no maya ko yo wondaka hay hore makko mo bawle le reedi o tinata o matata tan ha jawdi ndi wiye ho ndi wujjama wala ndi majji wala wodi no ndi yari wala ni sahaji kanko e hore makko o jetta o nanandi do ala namo nafore heddo nimsa o nanna jawdi ndi do ala namo nafore heddo nimsa tawala ko wawi hen alay sabu di hatta a'ti munfiqan khalafan a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan talfu o artan talafu o artan tilfare ndi artan ay dum wadi na jojjo na yo nafgu na nyalama darnga wiyama alama jomiraado subhanahu wa ta'ala gantinto e mudum na so wana tan miskine na bas nodo e aduna mudum na
ko goto naam alla wiyata mi gantini ma fewde maada naam mbeda yafnuma bi maana alla wiyama tan mbeda yafnuma hmm alla yam mbeda yafnuma naam miskine tan hmm alla noddama o hula naam de wonno kala nodda o hulat naam nyalama dar hmm sa yama tan alfa ba naam he he kulol ay isa naam de alla wiyata mo de ya isa ibn maryam naam a anta qulta lin nas ittakhiduni hada mako jabaade allah naam kala do lebol wonno e mako naam tawara kon yeltina jijam naam moko annabi allah naam tiom yenana o kama garanti gile aduna ko aljanna fay naam kono de allah wiyata mo ya isa ibn maryam naam ko nyalama darnga ko mawqif o hul bini naam daror gal ngal fotiri non kala no daado jillat ya isa ibn maryam na anta lin nas qulta lin nas ittakhiduni e ma isa na an wi yimbe de jogete de kam min nenam ko min rewatebe gaga allah na allah nandi no o wiyani non kono non ko darnuri hujjeebe dow beeto kanko mandi o wiyani non kono non haade makko jaabaade de allah wi mo de tan ya isa ibn maryam kala do lebol wonno e makko yeltintu jiyam hakke kulol ay dum non an sa noddama hen na asusa tawana miskina allah nodde o hula no yimbe fo kul data ni tan ha allah wiyama an bide gantino fewde ma an bide yafnuma na adandi don nabil na bide yafnuma na joni non o haabe hol ko dum woni ha allah wiyama mi wasni no may aduna na allah ni ta gore mum mi wasni no may aduna kono wana an jema ndokkumi tanama wona mbere buri yidde be dow maada ko njubudi na gollalam e aduna he be galde be baasa joni non na hal kala meednodo wallude ma e sanga baasal maada mi majjana dum mi nana dum aljanna ko alda e namdede joni non na miskino wonti patron wana o wiya joni na ko yo hal kala meednodo wadande mo hunde e miskinagal makko nanne aljanna joni non ko don jeeta yimbe na dangi shagal mo na kaari siftor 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 min patron ngeebe danga shagal mo gor fo anka na siftinama fodde ko mer no wadande mo na joni non heddi kanko mo dari bangi kaari anar na kaari anar an kadi ay wonti patron na wonde ko wenciri na wana gaaw kanko wonno miskin joni yimbe na dari shagal mo mon fo na yidi yo jofo dum mer non wadande mo buudu fo nen yidi yo siftor buudu ngo ay ay kaari ana wadni num ay ar goddo min siftor na ka orto jeer senkem de na don na weli na wax li tim ga ko kanko rangan mo don ko dangate do na ndeke wadde na wama lakum la tunfiqu na wama lakum alla tunfiqu hol fof ko wadi na on nafqata fi sabilillahi la wala nafge cierno nafge koy mon tan artata hatta idha jaa ahaduhum almaut فقال رب ارجعوني والله وانفقوا مما رزقكم الله من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق ان جنينو ايون جومم يهيتان ها هانكدي الله كو يدي سونانا جوغوري مايد هاي صدق هوني ماوند انم صدق هوند ماوند انم وياما الله كو رتات هوديرو سونا صدق هوديرو مصيبه cedele jogorde yandema na ala ko wawi ruttude dum so wona sadak na cedele de nana jogori jippade na sadak mo badda o ya ha ngaboya na falondira na e cedele de sippira e cedele de na no sadak o foti fof eno cedele de foti fof na sadak o na so tawi buri cedele de cedele de duttito na so tawi cedele de na buri sadak o na woda ko burti sadak o dum kam cello ngam tello na ko seeda ari na sonno wonano sadako ko fof ardanno na joni non na so tawi cedele no wirno sadako buri cedele de na cedele fo ndittito sadako falimu dum wona ndeke wadde dum ko nafore neddo o tan lahi ko allah wodani mirasu samawati na don tugol asma wujul arde leedele na la yastawi na fotondirta na minkum e modon na man anfaqa on nafquda na min qabli al-fath na ko adi fathu makkah na
de nafunobe jawdele mumen naam njehi kaboya naam ko adi fathu makka hmm ben potondirta naam e bega sakitibe arde naam fami halaka naam ko adi fathu makka hmm den wonno tampere de naam den wonno cedele de naam den wonno musallo naam den wonno liggey mawdo hmm ittulo jawdi mum non naam nafki ko adi de be guddita makka adande de makka uddita tan han kadi naam dole garani l'islam han kadi hmm firtu ko kefeeru han kadi folama naam momti may aduna hmm boni han kadi naam kefeeru danyino dole naam danyino dole ha ina nyaaja naam e dow l'islam naam wona mabbe daro mbiya wonde sonno ko gonga o wonno naam ha enen diine men o hmm walla enen allahbe men be nah. Walla enen sifa men o mm. Burata tawde e sifa makko o nah. Wa amma on ji joni mm. Ko kambe ciudoto en nah. Ko kambe dogata en nah. Ko enen ballata be mm. Ko enen dokkata be nah. Wadde firti koy fenaade be moni dum mm. Keferu danyino on pouvoir nah. Keferu danyino en dole nah. Hankari jamma e nyalawma nah. So keferu hali mm. Juldo susa halti nah. De beedi wiide koy gonga be ngoni naam de yihi hankadi ha fatu makka de non wadi naam de woni hankadi keferu fola naam keferu momti naam hankadi wonti kefer wotti suudaade hmm no wahabi foldaani naam no wahabi burdaani hmm hankadi wahabi jona wata nantaani naam woni kecce bole be kala hmm nantaa be kala ni jul naam afami naam gonga hmm kalimatullahi yal ulya naam tulni no may sahanu naam be cikanno ko be cikanno ko wahabi so hali goddo su safawde en demgal mum wona hande de na walla ayyandi na wona hande de na hande de na eh dum woni na la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath na ay habetonobe hanki na ina gitta jawdele men na bada hen ko adi fathu makka ne hebe na fathu makka na wadi annabi sallallahu alaihi wasallam ari udditi makka naam makka ko kanyum wonno naam dole mabbe wonno capital mabbe mm-hmm. Kambe heferbe be naam joni annabi ari naam yaltini be hen mm-hmm. Tende annabi arata ne naam be biino ko yobe darobe palone laado Allah naam so ne laado ari natta makka naam be ganda ko kewi mm-hmm. Kambe be no don naam be timmani hay ujunere neddo joni naam dole e mabbe fof naam de be jaakorino fof naam be kulat be kul deteno sababu ni men pop naam ko hakkunde hen baraado tan naam walla jantoyde diine nelaado Allah naam ben fof joni nana garde nelaado Allah naam kambe be bayri nelaado naam ko yehi tan hmm kanyum tan naam Abu Bakri tan naam Umar en tan be en don tan naam joni pokkiti jehi naam biyaama nana garta naam kambe be bayri naam ko nelaado sallallahu alaihi wasallam hmm be yaaduno be ko dentil tan tokosel naam hay sona arta maato ko kanyum e ben tan naam be bi so ari ona taado naa wodi wi be on tinani ko kewi naa o mana ara ko be ujunnaaji ay goranda no poti naa den to de hmm son baawi natto naa so ari on jiyata mo ni naa ay koni ko be makko be policeji makko ni naa den ko e mono danyara yidis mi haalani ko heddi te so tawi be ngara naa de wonno ndo yaltata de ndo yaltinte kanko ne sallallahu alaihi wasallam ndo yaltinte de be ngari habe naati gharu hira en kanko e Abubakar naa walla ko gharu sawru debi naati haire de tan naam Abubakar ni naara ne sallallahu alaihi wasallam naam wi ya rasulullah be jaltini ene nokku mo jidden naam ne laadu wi Abubakar naam ma en ngartu naam ce so tawi eden ngarta naam en natirta damal gotal hmm damude tati makka de fof makka wadi ko damude tati hmm damude tati de fof en natirtude hmm firti ko kewal meden naam waawata hejje natirde makka damal gotal naam joni non ne laadu artidi den dole naam ay artiri den dole be kalnama o do resultat naam wonde Khalid ibn al-Walid en pop naam hande ngitti jiyameji men e dum doji men fof naam Amr ibn al-As en mm-hmm. Jambere be burnobe mawnude e der men naam be kul deno den mm-hmm. Be poliranno den sebum men mm-hmm. Fof jantene laado Allah naam yantundiri henne kedi wobbe mm-hmm. Yahuda en naam Abdullah ibn Salam en mm-hmm. Mojjube Yahuda en pop naam ngari jantundire mabbe mm-hmm. Odon nana jambare be kari en mm-hmm. Jantundire makko naam yante Madina naabe o tawno ton mm-hmm. Jantundire makko joni kay dole kanko tan jogi mm-hmm. So ari naam en boorama mm-hmm. Ngojeden koye men Tick. Mbeloma yaafo en ko barno demmo ko naam kono kay wona wiide mm-hmm. So ari eden kadamo nadde naam walla eden kaptomo naam en galade en dole Tick. Nelaado ari naati naam dole koy jungum mum tan woni naam haade mum nadde ne kedi avertiribe naam aha non mm-hmm. Mbedeni naata naam yo nelaado ya halma yabe naam
bilali ewno dande dow yobe pambede ni nata makka na dole de koy jungam woni na kala na do galle mum uddi na uddi ton on hisi haydara wattaaki kala na to do masjidil haram to jamaato suudu kaaba to fadi min ton on haydara wattaaki na kala na do galle abu sufyan na on haydara wattaaki galle abu sufyan non on ko wadi dum Abu Sufyan kanyum nako kefero wonno kewdo faaro seeda ari tuubi naati l'islam Abbas bi nelaado adandi de kam Abu Sufyan naati l'islam te Abu Sufyan kanyum neddo kewdo guttu hey faaro don ko ndokkuda am tan ko mo faarno e der yimbe he don ko ndokkuda am tan faarno ro dum e der yimbe he e sabu ko neddo kewdo faaro joono tuubi so hoti ton na wayni ho e frebe koyna mo seeda mbiyo ko kullu wala ko nandi hen jonon hokkuma kan gedal ngalo herar to der yimbe he nelaade wi ay dum non mbatte hen kala na do galle makko hisi yo inde makko nane hen tan inde makko nane sardiyeje ay maslaha al islam be kala na do galle mudum uddi firti halaka tan ko woto mamin tawe bedda kala na do galle mum uddi ton on hisi ومن دخل المسجد فهو آمن ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن كلا نادو قال لي أبو سفيان هو نكدي هيسي جونن كونغودي دي نجاينه أبو سفيان ناي دار قال لي موم كاني مان كدي فاروج موم غوت موم تان هانا ني ومن دخل دار أبو سفيان فهو آمن وبيد فيت نو أبو سفيان كو تورور تورور 100% كوي ماكو تورور بي نيلتي وبيد فيت بيد جوفتي o welti na e ko dum wonno sababu joni non na tambe heddibe na be naate galleji mabbe be cioki won hen bi na sirani won den do e galle sirani be hen dogi pokkiti pay jama na fadimo ton bi masjidil haram kam ya maso ari ala mo warata ton be en jehi moggini ton won hen dogi njalti wuro go bi na ngata ngata be naade buri no way taw dum do foko pala na ngal dental ndebe choyini tan dental ngal ay ndebe ngere pandi makka de na laado wi ko yebe kubbu poye na sahababe na kubbe poye na avertiren be na so dum ala tan be ganda na doole jogi den na be ganda do tolni den ebe mbaawi wiide na ebe kapto en na so en kapto be kaptima en na mbaren be de jaha jeyngul na te en jidanaabe dum na dum non na yobe ngandu doole de no poti taw be baasi wiide be kapto na fami haraga na so be ganda dolde en poti betinaani be ganda no baaden be biya be kapto en barende be jaha jeyngul te dum en jidanaabe dum dum non kubbe jeyngul sahabaabe hen goto fof kubbe jeyngul do wonno Abu Sufyan na soyini jeyngul ngol on sa suwa taw tubdi na bi he dum de ko boni ladde ne fof na ponti poye dum fof ko kambe tan na dum de ko boni Abu Sufyan e hore mum ko parno na so be ngari na hapton na yalti non na wi dum do dal ko maslaha tan gasar do na fade mi yaha na mi haldo yaa e mabbe yalti no waddi puccu mum na dari e sera jeyngol to na puli yettu yaade na Abu Sufyan burno tampinde ne laado kon ay ka famane na sahabaabe fof na Abu Sufyan burno nandude ne laado Allah na so rimti mi rambe ta ko ne laabe nena ya na kanko burno tampinde ne laabe na ebe cekanimo na sahaba be ne cekanimo cekdele na won hen nena addani dum en heppudi yettade makka tan ko ha ngado Allah e balde makko na yo mbar mo tan yi joni non kanko no yi dum do na o mo jogino anne so be ngari be palobe na haw yi ladde fo ponti jeyngol na o yi dum do de gasirtani dum do gasar ko yaade yewti doyde mabbe na o ari o faandi kedo huli na yettare de sirani na o dari na hankadu mo lem lem na tan na nabi sallallahu alaihi wasallam na neli woni yimbe o nja tartu yo e saraji he na ha mbawa yide na nokku o taw so wi ala ko wayna jamfantebe ko nandi hen kala do be gengi dum ko adama be na nelde yimbe o nja jewu ya saraji na dum hay laamu no wada non joni non na Abbas en jelti na ina jahana jewu ya na saraji ni Abbas e Abu Sufyan ko sehilabe na Abbas na bappa ñu ne laado Allah naati l'islam na kono kanyumi Abu Sufyan ko sehilabe na
Abu Sufyan nani daane makko e der ben yahobe na tartu yo tan Abu Sufyan e woni mo daane les o heptin daane Abu Sufyan o fayiton deno yettima Abu Sufyan bimako min wondo wi jeb ko Abu Sufyan wondo ya o ya la sens kala de wajibe jima fama an kam kamay e be na ngara te kala baldo e makka hande ko ambe buri second dum non ar mbaden ni armi walluma mi no mato ne laadu Allah mi jogo garanti ma wonno be gaduri kala biido mi garanti neddo hay sonno ko cukolel bone mo badda fof koy mi jilori ma fof sen so teyi cukolel jeyangel e meden wi tan mi garanti mo an kadi hisi a memetaki Abbas bi ma ron jehen to ne laadu Allah mi garantuma Abbas waddini moy puccu mudum ko kite peeto ne laalo Allah be ngari habi jetti sahabaabe do gondo ne laalo non nena der to e tilli so badaade yeso to sahabaabe nena ga pewno buruuji mum men tan habi nani dille kolce puccu mbam puccu tan ara hankari karpati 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 tan be kafti be barti silameji mabbe ci ki maro ko jam dum do yanobe wala ko nandi en tan habi jiko Abbas de biya oro ko bappa ñoo ne laado Allah ko woni koy do puccu ne laado Allah bappa ñoo ne laado lay do puccu ne laado Allah dum fa khairun dum ko jam tan be jotti be biye le won mo waddi ni kay be jecciti tan ji ko Abu Sufyan Abu Sufyan Umar wi alhamdulillah alladhi makkana minka alhamdulillah yettoode waade ni Allah gaddu dama do tan ha jecciti daan Abbas wi Umar wato memem ko mi garantu dum Umar wi ada garanto o kuda do Allah baadu ni baddu ni battu ni wadi ni wi ni ne laado Allah wadi ni ne laado Allah o ada garanto dum o wi Umar ko mi garanto dum Umar wi dum gasirta non o do garanti wawata gasdi Umar dogi fokir fayto ne laado Allah kanko Abbas ni o dogni puccu ngu faare ne laado Allah be baddi adato ne laado joni firti ko Abbas so tawi Abbas adima to ne laado Allah ma wi ne laado ko mi garanto dum Umar so adima to ne laado Allah Umar wi'ata tonko ne laado Abu Sufyan ari yemiram mi woro yom hala ala ni Umar yi tonko hebde dum do yila ne laado ando Abbas garantiu Umar waddata ko woto ne laado ando Abbas garantiu ne laado Abu Sufyan ari ayemiri Umar ya woro Umar ko dum waddanno Abbas na andi ko dum Umar waddata Abbas ne wadde mako ada Abu Sufyan kay nen tan yungini kanyu wonno mawdo makka joni non be baddi ada do Umar yettoto do tan ya rasulullah innahu la Abu Sufyan tan hawre puccu ngu gusi tan Abbas ya rasulullah ko mi garantu dum on sanga Abu Sufyan jippi ne laadi Umar dum non tawde ko garantu dum ay woppuma yo ar o ari Abu Sufyan ama ana laka an takhsha qalbuk mbela yonanani mo ne berne ma heccita hankati ama ana laka an tu'mina lima unzila ilayya mbela hananani mo yonanani ma hankati de gognin ta ko jippe am po Abu Sufyan wi be didi gognin de dum kono bernam den wadi sikkeji seeda Umar wi ya rasulullah ko kalam nomi ko ni sen taji dande ma sikkeji ngiw wona wi ko berno makon wadi sikkeji so dande tajam ma sikkeji ngiw ne laadi mo eta mahlan ya Umar sesatan Umar Abu Sufyan hol ko cialori da ne laara seraani ne halde makko tan haw wayno joli do ni wayno mi jotor ko juuti tan wi ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni gomdi ni on wonno mawdo makka naadi jo naati tawa gasi khalas o wi ya rasulullah dum non joni daccu mi rutto e kureja mi halana be fodde ko jimi do ko nyalaadu wi e moddi do rumti nono yehi Abbas arte ne laadu Allah ya rasulullah adan dide kam Abu Sufyan kam wona de kewdo faaro o tuubi kono na waawi be to wodo no darti mu dum non no moddi dokkama tan ko mo faarno ro seeda sabu ko ne be kewdo guttu kanko dum non addino man dakhala dara bi sufyanin fa huwa amin
kala na do galle Abu Sufyan ko holima joni faayido o tan de ne laado naati de kambe tan jafno eden se jafni mo wasata mo yafo en holnaaki jehen tan hol holno batten ko wonde ne galleji men tan ke deejan dum woni holnaaki so mo waawi hokkudi yemi roore joni be ngara be janay men jehen to makko be ngari be pi groupel mabbe kambe fobe dari yeso ne laado Allah ala ko be badani on elad na keli nyire mum na keli tinde mum na ndupi galle mum na ndufe mum ciowondiri na mbari wondibe mum na kadi dum nyamde fodde duubi tati na hatta ne laado watti nyamde bilum lef ledde na kanyume wondibe mum na be badi dum ambargo ala ko be badani ne laado be pelliti kede be mbara dum ne laado du bocciti mo dogi yane e biltima e juude mabbe joni non na be nim be watno be mani na hande Allah hokkimo dole e do mumen na nana dari yeso ma na ina ngari yafnade na nelaade yibe hol ko damini don be de jogori wadde on na ko damini don be de jogori wadde on na be mbi moddo na teddudo na bi teddube na adamu tan ko yafaade na o yi dum non izhabu fa antum tulaqa na dum non je hewon kon yafaade na moddo teddudo na bi teddube na laado no way teddudi ni na jigna mako no baano teddudi na jigna be ko tedduno be dum aduno hashimi hashimi joni na ko neddo mawdo lahal na lahal mangal na ma fotee jamaa hay mi den nanu ngara na kanko fof nyamde tan won nyemmindi be tan won no faaro mabbe na wadande yimbe tan won no faaro mabbe na gilatu jahiliya ko adil islam na ay tanira ma foko teddube na andene ka teddudo na aada teddudo bi teddube na aada mum tan ko yafaade na o wiibe dum non izhabu fa antum tulqa na dum non jehe on jaafama on bellitima na jehe ha juju mum joni firti na ko doole garani l'islam na ay do non hankari do doole garani l'islam na kefaragal na watti suudade na kefaragal hoyi kefaragal watti dogde na nafkudo ciagal dum don na on jidata e nafkudo ko ajidu o to nde nafgata de na nafkiri ko ha l'islam heba dole na joni l'islam hebi dole na o ga kanyum nafkiri na ha heba baraji o to ko l'islam wallanno na o ga wallata ko horemo dum wadi be porta na fami halaka ati la yastawi minkum na man anfaqa min qabli al-fati ko adi fatku makka ko den choppondiral silemeje ko den barondiral ko den hankari cedele na cedele de parsipdo e cedele de ha wawi darodede hen ha cedele de jalta on jidata e gardo kanyum yanti hen ruti kanyum ne parsipi no wada ad participation fami halakaade tawma mi kade heydi na mi hokkuma ko nyamda na nyama ha kara na ahari na jida e gardo na tawma ada hari na itta tottuma na wimanda na jogitu na a jogitima na ko gongaade jogi hen haaju na pour jango e jam na kono non ko hanki burnoda jogaade hen haaju na de burda jogaade hen haaju de na tottudo mo na jiida e tottudo meda buran jogaade hen haaju de fami halaka den l'islam non ko sanati pieda na sanati mbareda na sanati leptida na sanati ciudoyda dum joni natti na koy on don sens annabi sallallahu alaihi wasallam wino na la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun na القابض منه على دينه كالقابض على جمره من النار ما اروي ييمبه به زمان جوغيتيدو اي دين مودوم فودي جوغاده دين موم نوي سادد وير كونو جوغيتيدو فيتره جايغول ني هو صحا جوني مو غوندي وندي تان دين يانكي تان 100% شان وير كونو جوغاده فيتره جايغني nyaawoje qur'ana de tan no gaggiri ni l'islam tan no yemiriri ni an ko hen tan mehida 100% yimbe be parmani ko kaaji wadde annabi sallallahu alaihi wasallam wi jogade dini mo saha wayi kono jogade fetere jeengini kono o wi sahabaabe lil 'amil minhum ajru 50 minkum o wi goto e mabbe so wadi mojjere ina jogi njobdi baraji na fodde chapande njoyo e mon ko mbadi mojjere na on don zamanu na mo jogade dine mum satti na goto wadde hen mojjere na ina fotondire chapande njoyo sahabaabe waddo mojjere na fami halaka na
no elle o do zamanu ni na darade na maho islam na wada mojere na ino fotundiri na e sabat chapan be joy sahabi yu ko wadanno mojere na no elle be nambi mo ya rasulullah hol ko wadi dum o wi kambe e be jogo onon o don jogi na e islam e wadde mojere he wallo jibe wa amma kambe be ngala e wadde mojere he wallo dibe na bi maana onon wadde mojere ne webani on hankati na sabono foko on pamudiredum wa amma kambe wadde mojere webanani innakum latajiduna ala alkhairi a'waman wa la yajiduna ala alkhairi a'waman a'waman fami halaka dum non woni la yastawi minkum foto dirta ay modon man anfaqa min qabli alfatih nafudo jawdi mum ko adi fathu makkah wa qatala kidi ohaba ulaika aybe a'zamu darajatan buri mawnudi daraja min alladhina anfaqu yabe nafqube min ba'du chagal fathu makkah wa qatalu kidi kaba kono wa kullam kambe fof wa'adallahu alhusna kodum tan yileteno kambe fo allah fodani be aljanna be buri be burama be malama ta tamenati aljanna enen en potondirta e sahabaabe na adibe en be potondirta e sahabaabe na sahabaabe no yiburangal fof na kono kala e meden mujjudo yantondiri e min baadu en wiyaabe be kala e men mujjindo yantondiri na e min baadu en wiyaabe be jiida jiida e ben be ganduda ko be gongdinani na sahabaabe na kany men dañi bural a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd be buri mojjude be buri tawde daraja min alladhina anfaqu umrade e ben nafkube jawdere mum min ba'du chagal fathu makkah wa qatalu kidibe kaba wa kullam min alfariqayn adibe be wadannobe mojjere sahabaabe e sakkitibe be mbadi mojjere arbe sakket chagal makkah be chagal fathu makkah be fof wa'adallahu husna kambe fof allah fodani be aljanna wallahu allah bima ta'maluna ko odon golla ko khabirun ko kumpitido man dhal ladhi holi on yuqridu allah mo ina nyamla allah qardan nyamande hasan mo jere fayudha'ifuhu lahu allah sawana mo nyamande de walahu tawina wadani mo ajrun walahu na wadani mo ajrun jobdi karimun mo jiri ay dum do heferebe hudabe allah be mbiyanno wonde wadde allah ko basto na mbi wadde allah ko miskini na sabi allah wi hol nyamlowa allah na kono kambe bonnedi wona be pamani de ko bonnedagal tan adandi be nimbe no godi ha joni na hala hale na be bonnita hala ka ha bona ha bona na te wona be pamani na ko yo bon tan na qala ba'dul ulama na yogay andube mbi na الفرض لا يكون حسنا القرض القرض لا يكون حسنا حتى تجمع اوصافا عشرة وي قرضا حسنا نيماندي الله وياتا هول نيملو الله نيماندي موجيري الله سوانا دوم وله اجر كريم فين وادني دوم جوبدي تدوني تو الله kol nyamlowo Allah o wi nyamande waawa wonde nyamande mojjere nde Allah wiyata fa yudha'ifuhu lahu nde tawa timminani gede sappo wiabani de nyamlude nde firti ko sakkade nde wona adidi nyamlude Allah ittu tan jaha tottu ya miskin walla totta tan mo podda wallude tan yo wallitoro mbadira dum sebi Allah a nyamli Allah wana tan da fiddade weddi ala ka nyamlude Allah tan joon non o wi nyamande Allah de Allah wiata nyamande mojjere de waabata wonde nyamande mojjere so wana tawana sitti mini gede sappo wahiya an yakuna al malu min al halali jawdi ndi wona jawdi labdi wona jawdi tagindi wa an yakuna min ajwadil mali e ko buri mojjude e jawdi ko wa anta tatasaddaq bihi wa anta muhtajun ilayhi e kedi ne cakkotoda de tawada hatujini hen taw ko cakkotoda ko adi yidi dum
wana dum do xey minati yiddi dum ni chakode dum almubbe on sadak yaani na on sadak yaani na oho ngal wuti yalde hankaji na ko wuti kay ne do bornta ko dum ni non jeggire kanga do inde chakon de kam na a soxlaani biya total na ko choklu da ko ko dum chakota da ay ko jidda ko ko dum chakota da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna ñam de ñama ma ha boni na sal kitama ha jibima na biya chakona de kam dum na ci kama dañ hen baraji sakko be kambe so be jidima be ñam na kona kama la hen baraji na jogida baraji ko ko dokkuda didi ko na ay ñam de ne jidda de ko den ngittata chakoda hen khalis mu jidda o ngenduda dum da didi dum wontu bawno da waddi dum ko dum ngittata chakoda hen wutte mo ganduda sa borni noma ina nafma ada naftoro wonno wayema ko on wutti ngittata chakoda danya hen baraji aisa itti ko wona dum asakima ina waye mo chakkida o taw kanyum na hatu jini hen sabi basal mum tolni mo don wonmo ganduda so tawi o hebi nyamde ko de salkiti ko fof yoto ko de ufnde ni o nyamat mo soxli sabi miskina gal makko no tolni don kono non an tawde woni ka natudo soxludi ala hen baraji dum woni halaka jogoto no da hen baraji ko de soxluda dum de ele soxluda dum do ngitta hen tottaamo den don dum wona atotti e ko jidda fami halaka nan zalati yuqridu Allah qardan hasana dum woni min ajwadil mali wa anta tasaddaq bi wa anta muhtajun ilay yoro ara soxli dum na ah soxli dum ko soxluda ko na gita chakoda na dum woni qardan qardu hasan qardan hasana no joni iPhone 14 CEO tanoy to sakko kam nan yala ga na ayo sa sakki mo iPhone 14 joni bala yidi dum ni joni tanay ngay wonar qardan hasan na wa anta muhtajun ali wa anta muhtajun bi na chakoda dum na taw ara soxli dum na ko chakoda ko na yo taw ara soxli dum na wona ko natuda soxluri ko na ono ngal lesal ko wadar do na dum ngay beddoyde dum balis na ala ngoppe do hal mu be ngara chakodon dum na e bone jam hal mu be chakate ko be doyde balis na fami ala ga na quanto muhtajun ilayhi taw ara soxli dum na ay dum woni na anta muhtajun ilay na wa anta tasarraf na sadaqatik ila al-ahwaj ila al-ahwaj ndembarata sadaq maraketi na fiawde hatu jin na tam ganduda sa totti dum na naftortu na hatu jin he ahwaj ilayha na wa anta tuma sadaqa na ndiudata sadaq o na bi qadri ma amkanaka na fodde na ko ne wani ma ko na wana kay na ngare ngadde kamera o noddene kam na Sahel TV noddene kam na Daba TV mi anda e wo ngare hande mi jidi wallude balle e mi jidi wadde kumtari e mi jidi dum ni ngare filmoye na filme hollire e tele na ala en baraj na bakkan nanja hen na sadaka hollirtaaki na suude na mo tottata o yawon hakkuni mon onon tan dido na ko ngare mi do hollira na wala dacca ha yimbe ngara tan ko Allah wawni julu tan jeltina barani beyna nda bismillah pour yo yimbe be ji jarani suut fodeno Allah wawnirma ko bawda sakkade ko fof no fotiri fof yo won ko antane Allah e mo chakkida o ngandi ko chakkida ko woto holludum yimbe suut dum no foti fof no wayi fof so wana non ina ara e won bange in tuddu sadaqati fa ni'ma hiya ina ara e won bange feññinde sadaq buri mojjuti mbadira furnde yo yimbe ji ñamtina dum e mbadira furnde siftinde yimbe mojjere neni ngare mbaden kaari neni ko poddo wallede e wa ngitta mbada ha yimbe fo njiya bele yimbe be na ciftora ngara ballamo bele yimbe be na ngando o ko poddo wallede ngara ballamo fami halaka wadirde non de dum woni intubdu sadaqati so on penñini sadakeji fa ni'ma hiya
kono wa in tukhfuha wa tu'tu al-fuqara fa huwa khairul lakum fami halakati wa an taktuma sadaqa ila chudara sadaqa bi qadri ma amkanaka wa alla tatba'u habil manni kedi nda rewnata hen bajgul wala wal adha e tuugul chakoda ha para biabe miskinabe lepti yimbe eh pa e ladde robay ke derangement nda wana non ko Allah wawni julu ya sha te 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 eh parses ala don ndu ala do pièce ni parses eh nda on lepti yimbe cerno dum do wana jelaari ay sara sakko sakko tan deja ba sa rewnudi hen to e ba sa rewnudi hen kono jelato do oni kan kono yo won jogido hakille yo won jogido hakille yo welo ro sesa la yasaluna an-nasa ilhafan bi alla man tarton be wana sengade e neddo tan ma chakko dami ala jelato do jojjo sa jofi ma tan a fami o do woni do parani pour sakkat tan ngoppamo o yaade suturo makko kanko yida joni bura feñje wonde o yida o jograani sakkade an non dewa e makko ranko ma feñe tan wonde o jograani sakkade yo mi yetto fuggu ma tan sakku mi hen mbadani jungu o gasi famde ko non rewa ma tan la yasaluna an-nasa ilhaf jelato jojjo wattano jetra ala ada hawrene yontabe ngay dañen do jamaa men do jeltor go me ray jeltor wayni yontete jamaa ka silmin tan haftu deri assalamu alaikum e wayda atuni sadiga aywa aywa gadde sadak aywa ko mi non yaa rewne ko ngol ki de e wala atuni sadiga aywa ana nani wala jama fo wonti jale boy yir jel to de kon force yi ni ngad la yasaluna an-nasa ilhafan bian allana man tadumin nyaagorta ko yimbe tan ilhaf rewde e mum tan ko ma chakkoda do ayani yi hen yelatobe ko finde hay sonno be kali so be gandi a yibe tan abamtani jongo chakkoda be tan be ben kono hen jombe ganduda ndar dumen ndar ma ndaro don so yor ma gonda do woni fuguti ha ndara be be ban mani nga da hore ala ko jogida be batti ni keti ay ilhafan wala khabar mo jani jelato do ni yo fit sakkade no mojji kono jelato do yo wallu chakkato do fami ala ka godoro ngaji di joni dandi laamu sahaji kala ko wodi ko maslaha yimbe kala ko laamu wodi ko maslaha yimbe ma taw goddum yantata hen tan kono ko buri hen ewdo ko maslaha yimbe min jonde nanat mi do adana tan yela tobe ne dami se e godoro ngaji ala ko dum fonno mettudi mi kono ciagal dum tan taw mi haqiqa ko dum gonga den ala ko dum fonno mettudi mi do tolni mi fo mi do hudda laamu ngu pour nda hadde yimbe yalade godoro ngaji he e forusaji he kono ciagal dum la ilaha illallah taw mi tan deke haqiqa gonga burani dum sayi sahaji no be peltirta e jese dido otoji sahaji e lene ne kiri ko sabatas be madata hen woni mabbe kay saha e sa ko nana ran jelto do terama dum sayi sa ko nanta nana dum ne be jeccita ko mini be tinat oto nanara be jidum nanara de kono be ndarata dum ni ngone nyaaje do godore mi jaara ses ala ko burda mi do haydara ko an daro min ko min danka jom oto Allah buri anje foko basto mo woni kinido wala ko barke aburani mi do addari do adi yelo chakko toro yo sakko waasa sakkorade yenginade waasa nde sakkoto nde taw mo hato jini hen o waasa rewnude hen to e o waasa rewnude hen badgul mi wadani mo no nangam an wona hen kita cekki mami wala wona nan tan dumin mami
جوم أري قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذن كونغول موديول جا فدا جوم فدي كو نياغي ماكو اي ومغفرة نياغي ديكو هودي ومغفرة جا فدا فدي كو نياغي ماكو الا كو توتودام تعالناما كونغول موديول جا فدا دي يو الله نيونان مين نيونان ما eh yo Allah newnu ala tan ko tawruda mi do so non ko tawno da do de ko anje ko arzigi ma ko yo Allah newna ni ay kongol mojjol na celato do yaade bernde yende na kono wona ke wiide na rewne mum kongudi kaabni na kongudi bonni ado holla wonde ko am buri dum ti ay jiti an ko Allah burma na Allah tagma toktuma ko burdata ko kollata wonde ko am buri ko na adiya na sakkotobe finbe adi yeltobe finbe adi sakkotobe hangaabe adi yeltobe hangaabe na fof nen don na bo yaani ko min jahar lawla min gollo tan cakkitingul na min gari ha rosodo na wallahi mi yidongo yodi na bayril tan tuksil na bayril tuksil na ari yetti tan yurni na billahi wa rasuli na ndi mo jafoda de min cakkima na tan yeey yo Allah jabsata ko na yo Allah humtir dum haajuji mon ya Allah yakon mojere tan rumti o yi na bimi Allahu akbar na dum den haawu na dum den haawu na bimi ngabbo den na ngabbo den mo o xala sa go wada no badude ni na min ewni gel le sangel arti na baydi el tokse na anum na haawni na wana an min cakki na min cakki mo goddo na ndu wono da min ko min cakki goddo ko na ko tan ko dum yo hebi ko buri ko damini no ko de na do wonde Musa sal na Musa wi Allah akbar na gel bayde yel de hono mum webe an mi bara wana ni ngopirtam mo kay na o kay ngabbe den num na ko non foti wonde ciar na min cakkima na yo Allah jab sadako na yo Allah humtir dum haajuji mon na yo Allah yobon mojere na o rumti o yi na pare halay jida e won baydaj la sayu min cakkim bi mamar ko baama cakkida ko gën bandiji ko cakkim ah on cakkim mar baama cakkida anan tan ko be galar ko mbe do mi sila yam jala mag jor gal nan nani ke calmine fo min dewi do ne fo min dewi do fami halaka na e dum woni na de cakkoroda na taw a rewnani hen badgul a rewnani hen na to ogul na wa an tafsira biha wajha Allah kede de cakkoroda de ke taw panditoda hen na ko yeso Allah wala turai biha an-nas a yenginta ko hen e yimbe wa an tastahqira ma tu'ta wa an tastahqira kedi na a hoynirta dum ko tottirda ko ko tottuda ko bi maana duminta dum tan hawtata ko dum tan wa in kana kathira bi maana wa an tastahqira nde koynata nde jawata ko tottuda ko wa in kana kathira hay sunna ne hewi na ba sa wi tam sakki mama ko hewi na fami na ba sa wi re woro e der hore ma mi sakki mo ko hewi jawa dum tan e der hore ma na kolla tan de sunna ko sago tawa wadi ne ko buri dum fami alaka wa in kana kathiran hay sunna ne hewi wa an yakuna min ahabbi amwalika e ko buri mojjudi ko burda yidde e jawdima na ilayka fi yawde ma la wiyadan non la ilaha illa allah sadidi na ay foni lam gel do joni na kangel burmi yidde kon non na sakari gel webande na webande na wala tara izza nafsika kedi enda yiyata kedi teddugal fitanduma na njiya wonde na ka teddudo na ka neddo mojjo na adana sakko na basa yide dum wa zullul faqri basa yide ne kedi na wa zullul faqiri basa yide koygol na miskino mo cakkoto dawo na dum fo koy sardiyeji na sadak bi ina gonira lardan hasanan fa hadhihi ashru khisalin dum do ko gede sappo iza jatama'at fi sadaqa so tawide dendi e sadak kana qardan hasanan wa na qardan hasanan
فهمي هالك ومن من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين جانت نيالاوما ما إن يجول بي ما أدي يجول بي والمؤمنات يجول بي جول بي ريو بي قوم إن بي وار بي قوم إن بي ريو بي أدي يبي يسعى إن يها نورهم أن نراج مبي بين أيديهم جيس مبي أن نراج لين جها جيس مبي ويكون لا تو بإيمانهم بإيمانهم إيمانا قال مبي أن نراج لين جولو غوركو يجولو دبو جول بوار بجول بريو بي أد أندي ستبي يمبي نغم ميمتان ya gabriji mumen na kala neddo na bawdo wonde na lumière nene yeso makko na nibere na darnde ne gasi yimbe benane jaha na fewde siradi na god fonu jogi lumière na faare siradi na tawde tan ka neddo na won lumière seeda nene yeso ma na heddi ko ne lumière uji baati na beedo na lumière mumen nana posa do ha laakara na adiya na te lumière mako antan yiratu na wana no lumière adu ni na adan lumière adu jo sa ko si do joni na eden takondiri na ko jiida fo min beedi yedum na tawdo wayne takondiri na wa ma do joni na lumière ma oko antan yiratam na goddo kanyum li yiratam bo lumière mun na feedi taw eden takondiri na goto e min fof yiata ko fodde lumière mun na lumière ono na ko fodde imanagal mako na gongin gol mako Allah do tolni do ko non lumière mako tolno to golle mako modde do tolni do ko don lumière mako tolno to goto fof jiya non yas'a nuruhum bayna aydihim jiya annoraaji dina jaha jese mabbe wodo gummido lumière mako ko cetta ko do tan e sajjande ko do tan haaji dum dana waawi yiti mu yaha mu yara sese ko holaaki ko woni yeso panda wodo gummido ko ko buri don famdudi ene yaha ne yara sese so boyi seeda wodo be lumière uji men ngasi haala be cer kup natiide hay bat be ganda do be peewi hankati ben kuppi e ganda do be peewi joni non heddi jomen annoraaji en be kadi men kontina fodde no annoraaji men baaji on yedo ha ciagal laakara soyidi hankati no wawi taabaade dole soyidi no wawi dogde soyidi no wawi nyakkude soyidi no holi en andi do yabata do ne andi do feewi to wa amma an jaho ko nibbere kunustan woni yeso ma a anda fof ko jolbittuda e ngaska te mbeeda ko ya faatu siraadi taccu ya pon te pon o ko lebil tan lebul en mbiyata lebil siraadi ini wi buri na cebeendi me cebeendi silama na fadde na ngal haali de na ya hen tekide ala limier na no hulbini de na dum woni non na hankadi himbe na jaarani na fodde limieru jum men na fodde golleju men na ay hande so tawi ayti na a sakkorima sebi Allah na a beede limieru na limieru ko an sarjardu na ay hande so tawi a darima a juldi sabi Allah a beedi lumière o ay hande so tawi a darima a jokki endam a beedi lumière o a hori a beedi lumière o a wadi bone a usti lumière o bone goddo ari lumière ustima jam goddo ari lumière beedima bone goddo ari lumière ustima non tan yarar fami halaka ko fodde golle neddo tan dum wadi on lumière ko andi gonto dum hore ma hadima ya hoyti yas'a nuruhum en ya annoraaji mabbe bayna aydim jese mabbe wa bi aymanihim annoro o kedi wona bangeji mabbe nyaamu bushra wa yuqalu lahum be biye bushrakum bel weltomon al yawma hande jannatun ko al janna tajri mo ina doga min tahtiha les mudum al anharu chali khalidina fiha ko be sasobe hen wala kon sasobe hen zalika dum do hokkede on dido annoraji nanede on odo al janna biyado huwa al fawzu ko kanyum woni bulal malal al azimu mangal ya Allah wadani yawma yaqulu al munafiquna
wal munafiqat ko kalano de ay ko kalano de joni ko yawma yaqulu al munafiqun nyalawma mo inabi nafiqebe nafiqebe worbe wal munafiqat wa nafiqebe rewbe de wonno ben de be puddi yaade ne tan limiyer mabbe kuppi limiyer dartima nyifi be keddi tan koy nibbere joon non kambe nafiqebe worbe be e nafiqebe rewbe be yawma yaqulu nyalamu mo ebe biya lil ladhina amanu wa nande ben julbe gongindbe alla unzuruna ndare min walla pade min walla munyane min naqtabis min jomno min nuri kum e imanagal modon fami halaka e annoraji modon limiere modon nyalawma munafiqebe worbe e nafiqebe rewbe biyata julbe gongdinbe alla be jogibe annoraji leerdi be jogibe limiere tan goddoydo be de wonno kambe de gummi de tan limiere mabbe kuppama be dartima de be gummi de tan limiere mabbe dartima joni non be tini wobbe ne be nana jaha sonno woni no ade yiranno limiere neddo goddo jarani kade wi'a fadam jarani kade wi'a hokkam ala a botay makko tan kono de wonno ko limiere makko joni kambe ne be nyaagorto ko wonde ben tawde ko limiere mumen so dokki be be bawi hejje hen fami halaka naqta bismin nurikum be biya muñoro de min pando de min walla dokke min walla ndare min naqta bismin jomno min nurikum e annoraji modon o annora ko nyalama darnga goto fof fodde annora mum nyalama on heewi sifaji heewi sifaji qila be biyene lahum wonande be kambe be do wiibe yimbe be wiibe julbe be unzuruna naqtabis min nurikum dokke min min jappilay annoraji modon minen ne min jomno e annora mon minen ne min bawa yirude annora mon de be biye irji'u wara'akum ndutto de ciagal modon faltamisu nuran dabbo yeton annor do kay annor alana on do ndutto de ciagal ndutto de ciagal hol wiobe be ni be ganda bela ko malaikaaji bela ko alla bela ko julbe be be biyaama tan kam ndutto de ciagal dabbo ye annora ay julbe nena continuer annor mumen kambe annoraaji mabbe nyifi be bi julbe be dokke min min jappile annora mon be biyaama ndutto de ciagal dabbo yon annora de wonno ko be anbe gando kala ko wiya ko dum gonbe yolay ru hankadi no jogori mayde hay sa tottimo cebendi cebendi labi ko hen tan o jaggata joon non kambe ko be anbe do be peewi do be gandi feewani nibbere kunus ko nibbere lakar wona hay nibbere aduna nibbere ne ganduda wona bowal ma woni woni ko e derma rutti woni bowal ma adandi nibbere aduna ko le nibbidi ko fo de woni ko bowal ma wa ma nibbere lakara wona ko e der neddo ko e der neddo adu to wonde dum nibbida de bawla de ko e der neddo der gite makko der tew makko der jijam makko der bandu makko fof nibbitu wi'a kunus ko woni yeso ko wi'a ngadde sadaka de nibbere non heptima jomum o darima hankari o mana aani o ma andi dum do kam guccinaani mo e jam o darto julbe be o tini be do kanyum en nana jaaro annoraaji men o wi'e balle min minen ne min jappilay annora mon he min bawa yaarude dum be mbiya irji'u wara'akum ndutise de ciagal mon faltamisu nuran dabbo ye annora be mbiyama ni be mbiyama yobe nduttito be dabbo ya annora i faraja u be dutto be ganda do be fiwi be mbiyama ni be dutto ay den be duttima tan fa duriba bayna de ke yobe biiro no yobe dutto tan ko ha wawa serde ha be bawa serde de julbe be be mbiya en dutto de be dutto be bala martariere tan tan fa duriba bayna fi hakkune mabbe babun balal
ndo fil ci ko balal na famia la na balal na fa duri baayno bi surin na balal na balal al araf na lahu na bi surin lahu na babun na damal na batinuhu ndar mudum fihi arrahmat na ina hen yurmede allah wa zahiruhu bawal mudum min qibali bangé yefer beto al adhabu kalet ay balal barangal do ngal ndar mum ko yurmede wonande julbe na bangé keddo julbe o na ay bawal ngal na ko lepte wonande yefer be wana joni be mi julbe be na ndokke min na min baawa jappilde annoraaji mun be mbiyaama ndutto de ciagal na ay do be mbiyaa ndutto de ciagal do na be ndutti tan na balal wada hakkude mabbe na balal ngal o wi der o na batinuhu der o na fihi arrahmat woni en ko yurmende na lil mu'minin wonande julbe na ay wa zahiruhu na bawal ngal na al adhabu kalebto wonande hefere be na no pamirta na balal wona wadi ko der e bobal na der o woni bangi mo julbe keedi o na bobal ngal woni bangi mo heferbe keedi o na balal ngal ko gede didi woni don na yurmede na e lepte na no pamirta joni so tawi a wadi ni joni na ay a darniri ni joni ni joni na darmi no telephone ni joni o ga bangi bangi yeso o woni der na o ga bangi woni bobal na eh bismillah eh wadi ko bangi der tane bangi bobal wadi badiren non tan bangi der bangi bobal joni non bangi der woni do julbe keedi to ar rahmatu ton ko yirmede woni ton bangi bobal woni do heferbe keedi to ton kala adab woni to wa batinu min qibali al adab na fahami na non hol binide yunadunhum na ena noddabe na ebe noddabe kambe heferbe be na ebe noddo julbe be na alam nakum ma'akum na kambe nafigebe na ebe noddo julbe be na menen kambe lawana koy mon min gonduno na garden haado na min biya yon ballu min chalodon na sonno ho gay aduna wonno dum de woni wadande neddo mo jere mo jani na neddo hala hewat kay na alam nakum ma'akum na ay be biyono ko duttude ciagal mun be ganda ko be biira duttu be dutti tan balal wada be biya be ngara tan be tay ko boni wondo tay baras na julbe be na daraani be ni na jaaba ki be ni joon non be be julbe yi jam on jehi on goppi min do alam nakum ma'akum na mbela wana minen e mon fo gonduno na ala taati e doftare na qalu julbe be biya be na bala aha kay na ko non enen fo gonduno na walakinnakum ko woni tan onon fatantum on pinninino anfusakum ko yemon binnifagi e nafidagal wa tarabbastum na pandidon na jilotodi jamanu na e julbe he na wartabtum cikkitidon na wa gharratkum homti on na al amaniyu na godallaji na aminare hatta jaa'aha ari na amrullahi yamirore allah na woni mayde na wa gharrakum homti on na billahi e allah na al gharur shaytan kom to wo fal yawma na hande la yu'khadhu jaggetake na minkum e modon na fidyatun na chotigu na wala min alladhina na wana umbarde e ben na kafaru heferbe yeddubi allah na ma'waakum na tapporde mon na annaru ko jeyngul na hiya jeyngul ngul na mawlaakum woni ko buri handude e modon na wa biisa boni na al masiru rutorde na alam ya'ani mbela hananani mbela yontanani na lil ladina na ben amanu gongdinbe allah na nazalat jippi na fi sha'ni sahabati na lamma aktharu na al mizaha nembe kebbini tan gajatuuji na lamminere tan no wayno leydi na allah wi na mbela yontanani be do julbe gongdinbe allah kam na wonbe do tan na mbada komeji yagal tan na jala na ina jalna yimbe na mbela yontanani be kam an takhsha'a qulubuhum na de hulata berde mabbe na wa cho berde de na be kuldali zikrillah jamtowol allah na wa ma nazala na e ko jippi min al haqqi gonga qur'ana wala yakunu
woto be laato kallezina no ben wala yakunu ay be laato ta ko kono non ko bi maana amru tan woni do woto be laato nahyu woni do wala yakunu woto be laato kallezina no ben utul kitaba addana no be deftere min qablu ko adi fa tala juti alaihim e mumen al amadu zamanu woni yahuda en tan fa qasat yori ulubuhum berde mabbe lam talin berde de de newaraki li dhikrillahi jantawal allah wa kathirun ko hewi minhum e mabbe fasiquna ko yeltube doftare allah i'lamu gande anna allah wande allah yuhyil arda ko kanko wurnata leydi ni ba'da mawtiha ciagal mayde mayi ciagal ndendi yori tan firti halaka gurnu golgol ko ciagal ndendi toba pudi njalte mayi ndi wuri ciagal de toba go iwi hokkere wonti leydi ndi yori ndi mayi joni non do do ndi mayi do ko allah woni gurtino woni ciagal mayde mayi ya'lamu anna allah yuhyil arda ba'da mawtiha qad kono ko gonga bayyana lakum min penyinani on al ayati dalillaji la'allakum bitayama jo onon taqiluno don takila innal musaddiqina ay ben sakkotobe worbe wal musaddiqati e ben sakkotobe rewbe ay jangirde dum sedda musaddiqina wal musaddiqati wana sakkotobe worbe e sakkotobe rewbe so tawi siddo o wonani don musaddiqina wonata ko gomdinbe gomdinbe worbe wal musaddiqati e gomdinbe rewbe siddo o e jangin meden wonata ko sakkotobe wawbe sakkade hewbe sakkade wonande worbe wal musaddiqati hewbe sakkade wonande rewbe wa aqradu Allah be nyamli Allah qardan nyamande hasanan mojjere ay biedo yudha'afu ina sawane lahum wanandebe walahum no wodani be ajrun jobdi baraji karimin teddudi walladhina amanu ay ben julbe gongdinbe billahi Allah wa rusulihi gongdine nelaadum nelaabe mudum ulaika ay be humus siddiquna ko be do de ngoni gongdibe be de ngoni siddiquna ngoni fantube e gongdugol washuhada 'inda rabbihim والشهداء وسيديبه عند ربهم لجومومن على المكذبين ابن فننوبه من الامم لجي لهم نوادني به اجرهم نجد براجي مبه ونورهم النور مبه نوادني به تون نكتي والذين كفروا ايبن هفر بي دوبي الله وكذبوا ببني بآياتنا آيات أمن أولئك بي أصحاب الجحيم كبين غن يمبي جيم الجحيم يعلموا غندي أنما الحياة الدنيا أين نقول دم أدنى لعب كفجر جتا فجدارة ولهو إبلاد وزينة إتداري وتفاخر إبسندرال بينكم هكون مورن وتكاثر إكيوندرال في الأموال إجودير والأولاد إبيب ثم تندي وني قرن دم أدو ثم وني قال علي سيدنا علي وي لعمار بن ياسر إهما عمار لا تحزن على الدنيا وتسنن أدنى ay ammar en be do ko miskinebe be galana jawdi to aduna sahabaabe be kewana jawdele be aduna be dido yewti dobe dobe ko hen jeya ammar e ali ali yononde wonno ko cukolel ni e der mabbe ali ko cukolel e der sahabaabe kono non ko cierno mabbe kambe fofto bangi gandal Abu Bakri ena wawi jibindemo
kono to gandal naam abou bakri tadjatanu hay nyaawore wotere naam so wona o ar naam naam dal fo gaddona gal naam ko wiyata ko pade ha ha abal hasan ara naam pade ha bam hasan ara naam te ali on sago chukulel naam ali ko biddo naam ko nanta ali nanta ali ko naam ko sahaba ko gondido naam ko sihil naam to ko sel naam chukulel to ko sel naam hay ndo yahata to amru ibn to kefer oya naam amru ibn abd wuddi kefer oyo kudado alla ndaw yahato mo habo ya e mumde o mo yahamo jabo on ne yimo mo jabo dum on no noddo mo jabo dum hade makko yettade on ne sikka mato ko sagata gorko arata ne sikka ko mawdo arata tan ay cugulel na arata silama na daso e leydi o di silama ka joni so habbi silama ka joni hakkeno e famdu so habbi silama ka joni silama ka wona ko dasa de leydi cugulel tuksi amru bimo na ko cugulel ko aduma do na adimi ko habde ma na o he mi yida habde ma mi yida warde cugulel na ya wabira ma nen ton ciusa arde an ko aduma do na mi yida warde cugulel ya lawol ma na o yeyi min nombe didi warde ma te kum baro ma na cugulel tuksel na ali onanta ko cugulel tuksel na kono to bangge ammaren beedo fuf jonno keccimo ko limota ko na e foni ko sukabe ammaare ko sukabe do annabi kono ne keccimo to woddi to woddi to woddi kono paama tan haqiqa naam e der sahabaabe do wonnaani be sallallahu alaihi wasallam wi naam ana madinatul ilmi wa ali babuha naam ko min woni wuro gandal naam ali woni damal wuro ngo naam walla ko min woni suudu gandal naam ko ali woni damal gal naam kala ko keddumi e damal naam kala ko keddumi e gandal naam ko ali jogi naam ali ko jam gedal naam heewi gandal non heewri nun dal naam non hewri munyal naam non nandiri enela Allah sallallahu alaihi wasallam wonno kanko ko nela sallallahu alaihi wasallam nihimo naam ndew jibinaande ko tuute nela do naam ngade huno ko makko naam nela do de yettiide tan naam yettu demgal mum naam totti wadi e kunugil he naam ko moyini demgal ngal naam du wadi kanko fo hewti gandal naam nela do kedi nihimo naam wodi wadi l'islam naam wadi der l'islam naam nelaado nehimo nelaado kedi nehrimo kedi ko sabu yobde nyamaade naam na jeya hen naam na jeya hen naam ko be wallundirobe der koye mabbe naam kaaride ko jom besngu naam je hen ballo yen naam ballondiren e makko naam ja abbas naam no dine laado naam yewa pamade naam Abu Talib naam ina besni naam te kadi besngo na heewi seeda naam te danyangal yaarani non naam jehen ballem naam wada mo jettumi sugabe naam ani wada mo jettuda sugabe naam aha Abbas ko bappa nyone laado Allah naam no Abu Talib woni bappa nyone laado Allah ni naam kono non naam Ali naam keccal bin hakkunde biddo e babiraado ne laado hecci dum hmm yi be ngari naam be jetti naam nelaade jetti Ali yaadi hen Abbas jetti Jaafar yaadi hen naam ko pure be ballamo naam be balla baama be ciawndir naam Abbas kam ko ba ko mawnum nelaado non ko baamu naam be balla dum woni ko nelaado no wirno Ali tan ha paama ko pour it ustande babiraado sarje naam dum woni nelaado yaade Ali naam ina neha dum naam yaw Abu Talib ko kanyum neha non nelaado Allah naam ya Allah yopti naam wadi na rasul sallam yopti mu naam ko ne hono dum ko e ngurdam mako naam nelaado ne ne hanimo biyu naam fami halata naam on Ali yu non naam on Ali yu ko kanyum halata do naam de wonno danyal ngal kanko ne yaarano non naam na rasul sallam wiya mo noddino mo naam wi mo Ali yu naam basal ngal no musi naam to gonda do ala ko jogida naam joni wondo miijino mi jettude huunde seeda naam som khalistan mo miijino mi jettude naam mi tottuma jaha puddoroda commerce jaha bada commerce Ali wi naam ya rasulullah naam woto jetto e jarani naam jarani naam aduno ko mi cierdo dum te mi ngartundirta naam gogo naam aduna ko mi cierdo dum naam te mi ngartundirta naam kanko bino aduna naam anti taliqun naam te haramun aliyana ken ko mi karmin doma naam
aduna so debbo gonnoda ko mi cierdo mate ko mi karmin doma fami alaka o yidum non jarani kada jettuya ko mi cierdo aduna te ko mi karmin do dum nelaado wi mo kono dillin sababu tan nanya ko ngurduda o ya rasulullah dillinde sababu to bangue commerce beda way wonde e jere he mi wono ton mi hato jina e sodde e yeyde wada jewido maga bonirdo maga nidi taw reglo probleme hala daccu mi wono serama kambe be gonato kala jewido ma jofido ma fo mi bornire fedenum chocolat toxine biddo e jikna jamara gangal foti non nedda gangal foti non nun dangal foti non yidde makko ene la sala salam foti non o wonano jogido kono jew joni o waajo mawni ko mo waajo ammar ammar joni ko mawni ko maw mo waajo dum aduna o wi dum woto sunono aduna de ya ammar woto sunono aduna jarani la tahzan ala dunya woto sunono aduna fa inna dunya sittatu ashiya'i aduna fo woni tan gere jeegom ko wele aduna ko fo gede jeegom tan ma'kulun wa mashrubun wa malbusun wa masmumun wa markubun wa mankuhun dum do woni adu neni wa masmumun yero gede jeegum tan woni adu neni woni aduna tan ko ko nyamate ma'kulun woni hen tan ko ko yarate woni hen tan ko ko bornate woni hen tan ko ko urnate woni hen tan ko ko waddate woni hen tan ko ko resate aduna ardi o yidum non woto suno purnde adanyani aduna ay o waju ko cukolel de waju to do babira anganda dokkal Allah fadani dubi de woni aduna ma akulun ko ko nyamate woni hen mashrubun ko ko yarate woni hen ko malbusun ko ko bornate woni hen ko masmumun ko ko urnate woni hen ko markubun ko ko waddate woni hen ko mankuhun ko ko resate o wi fa ahsanu ta'amiha al asl eden gandi kam jumri kam ko ye gede belde burde welde jeya o wi jew jumri no way welde ni fof wa huwa buzqatu zubabatin dum do ko tuute mbubu ko mbubu tuuti dum o wi dum na jari jarani hayda para pore la dum do bu wi en wi ko kanyum buri welde fof te kedi ko tuti mbu buzqatu zubabati wa aktharu sarabuha alma'u ko buri hewde e ko ene yare aduna ko ndiyam wa huwa yastawi fihi jami'ul haywani ndiyam dendangal haywaneje ina poti hen yimbe haywaneje fof poti hen wa afdalu malbusiha adibaju ko buri mojjuri kono borne fof ko jazinere fami dibaj wonno jazinere dibaj woni zamanu jazinere hande woni ko zamanu jazinere joni joni natta nane de kedi majja melew wonta nantu dum borni do foni sikke ho kanga do ina ara tan ne jeng ara tan ne jeng ara tan ne jeng hatta enen tan ay ko kawrden do ko joni balin do saha joni zakka la ilaha illa adani zakka anda hebe nen don gandi zakka na patro ngebe ram borno no dum na miskina lana en gelal na kala mo jidan borni dum na gale mo nari fo heba deb na zakka na yow tiagal dum na la ilaha illa sa borni zakka tan sikire ka kangal na wonti ran huni bonde na yara no miskina ben borni dum na wonti lim ci ka ngale na ay suwa en na ngari ben ni na borode en na dirti modon ben ni na ya ko boyan no fewita na ganila dum kama dan dum na ganila wana ya ganila na ti yet ni na ay saw kama yida yoni ko cierno jazner wondo jazner ñu ci am jazinet kañum jogi pouvoir kañum jogi pouvoir maître 8000 8500 8000 dum won ko jogi pouvoir o saaju yow fof non
ku jiira fo daña tan ko ganda neno don dan kanyum jogi priorité kanyum jengata kanyum garo ho jengar wakkudum don naam adan di goppar don tan ha joni naam adi be jolde kanyum kambe fuf te kan ko be jengabe goppudum don naam bazin ris naam ay bazin ris naam adi be jolde kambe fo te kambe fo be jengibe goppidum don naam ay sidia naam non wayano ay kosse meje de kanyum naam kambe fo be ngari be jengibe goppidum don jimbo na non wano e posone jahowo na posone gardo fof na dani kam jimbo posone de na e jimbo posone posone je kewdi ngari je ngi goppidum do malboro na non wano e cigarette aji na sa wo cigarette jola kedi je ngi goppidum na woni fo dañata tan ganduda dum do ko ruttorde mum tan kanyum gam ko don tan woni kanyum jogi al hali afami na ala kullin na dibaju o wi diba chomti bietedi ni ko dido buri yodde e kala ko no borne na dum non wadde maray mbeddum jazinere wona na dibaju kam hande sa sikona amlu banda na sa yidi ma susa borna legam be sikki maro na ay bambi borno tawdum na hay ko kawruda ko tan an na won hen ka susa borna saka ko hiccuma ko saka ko wonno gila den ko ay o wi'mo dum non dum do woni ko buri mojjude ko buri yodde e ko no borne te dum do dibaju o to woni kedi ko ko majjiri mi de ay nasjudu datin dum do itta koy gilli ko dum sanirte wa afdalu masmumiha almisku wa huwa damu farati ko buri welde kono urne hen kono bane hen ko lati te dum itta ko djijameji dubi wa afdalul markubi al farasu hay ko buri mojjude e kono wadde fof ko 4 2021 2022 2023 yeew wa afdalul markubi andi ke zamanu djim gona gotu do halata ka do halane buri mojjude hande kono jole fof ko puccu na ko alayha tuqtalur rijal na te puccu ko hen worbe barate na yadande ke hande sa dari mo bursu do joni na a di don puccu ma na a derni na a wi ado wosto o na a wi ado wosto don 4 na sa fiyam ko de andi ko den dum burno na wona hande te ko hen worbe barate na fayida o tan na dendangal gede na kala ko biyaada buri mujjude na ma yi tan ella jaltindo jaltinaado hen dum koy aduna na jiida par rapport e laara na o yi dum non na woto suno purnde a hebaani aduna na woto suno na aduna na fami halaga na dum ko aliyu hal dan no dum do yi amma na dum woni allah wi na annamal hayatud dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun fil amwal dum woni ko aliyu halano jo joni ko wa takathurun fil amwal wal awlad na kamathali ghaythin na dum non way tan kono rulde ni way kono tobo a ajaba ina yoda al kuffara na ay o do kuffar de na o do kuffara ko remobe na ona he ferbe ba sa wiide he ferbe al kuffara na remobe na ubbobe gowri tan awobe na ay ben kanyumen ala ko jidi nande na so wana tobo na ala ko yodata dumen na so wana tobo na demo na demo woni yidi tobo no ak sodna jono ni yida tobo na so jiwni tan biya tan ko la hawla na kambe so jiwni tan be bi alhamdulillah rabbil alamin na khawfan wadama na meɗi min gondo e baral gotal waji goto wi cerna min nyaagi du waaw tobo seeda yimbe baramu don o debani yaltude den tangal a doono yimbe boni doono yimbe baral basara do wonno cerna min nyaagi du waaw de tobo he boni yimbe seeda baram o yalti non woni explique de min kala mi ko hala fuuta min wona do kala ni on neddo hali on parata hal halab don ko halata ko mbi ay ko nana wiyani fuuta mbi daram ko do he do yida tobo de
sahaji jiwna tanbiya jiambe daaji pof kewandi am taw ko jiwni tan taw to banni taw ko jiwni tan dum wodi demo wa kanyum ala ko yidi nande so wona to dum tan yodata dum kama kale ghaithin a'jabal kuffar ko wana biino do ding oke ada ndi so asman wadi gidango enen fulbe no biyanno wana ding dimo towe hankan no biranno dum ni labbo dase yo kanyum jab gawri mum tan wi tawde tan kadi dañi soxlaani soxlaani goddum ko woni do ko dum no yona o jabge gawri o duppi o heewi ha burti o duppi hen hunde ko heddi ko wi dum don wawi wonde mo hitande balde seeda tan ndeke ko heddino e fawre ko ne sumi kanko duppuno gawri makko ndi o wi heewi ha burti deranger mo tan o jagge gawri ndi o duppi joni non ko heddino e fawru makko ko wi no mo wurdo fodde hitande ko e dum ne jeygol yen hen duppi joni non o andi hen hankadi ndungu no woddi seeda sa ay sa ko hoyno asman tan hoyno asman woni dar he ko lewru gonden yimbe mbiyam hande gonden ko lewru nangam he he ndungu no heddi hen no foti e kala kesi o jodo ko hiwto waya anka dala ko yiyata so wona tan tobo so wona tan asman eh gawri makko ko gasi yalla be mbiyamo yahrana e ladde tan o wirti purtoje tan purtoje diwe purtoje tan badi par tan diwi tan o sikki ko asman o gidi tan o ding dimo towe labbotase purtoje ya rangida diwgol purtoje tan nande ji gidamo asman yo ding ona non de ding de suwara ya la kullin kama sali ghaithin a'jaba al-kuffar be kajmen yo dat dum en tan ko tobo be remobe yo do tabe tan wela tabe tan ko tobo nabatuhu yo da remobe nabatuhu pudi mudum thumma refti yahiju yora fatarahu jiyadum musfarran ina soyidi thumma refti yakunu lato hudaman ko fedditi henduno jarodo e mudum wa fil akhirati woni to lakharato azabun lebte shadidun chatturi liman athara alaiha ad-dunya wanande chubido la chubido lakhara o do chubido aduno e do lakhara on wanani dum lebte chatturi wa maghfiratun woni ton kafrangal min Allah ummari galtu Allah wa ridwanun e weliya liman lam yu'thir alaiha mo burnani aduno o e do lakhara ko o do wanani dum ton maghfiratun min Allah wa ridwanun wa mal hayatud dunya wanani gurnam aduna illa mata'ul ghururi sawanatan sawanatan dakmigol komte tiqu ngado dire ila maghfiratin fawde e yurmede Allah fawde e kafrangal Allah kafrangal min rabbikum ummoringal to jomma wa jannatin al janna arduha jaajendi mum ka ardi samai na wayno jaajendi asma wal ardi elaydi so tawi jokkondirama law wasilat ihdahuma bil akh bil ukhra so tawi goto hen jokkondirama e goddo wal ardu non jaajendi non as-sa'atu ko yaajene jaaj gongol tan ardu o yidi firandema ko wete ardu ko as-sa'atu ko jaajendi di o iddat heblanama lil ladina wanande ben amanu gomdinde be billahi Allah wa rusulihi gomdinde nalabi Allah zalika aidum do fadlullahi wa ni qural Allah yu'tihi Allah ina adana qural gal man yasha'u on mo haji wallahu Allah dhul fadlil azim ko kanko woni jom qural mangal ma asaba jomirado wi hebani hebatani musibati ne musiba fil ardi elaydi bil jabbi to bange hokkere wala fi anfusikum wana e koye modon ne kayne kal maradi ko wayno rafi wa faqdil waladi e was de biddo dum do ko musibaji ay musiba arata to bange hokkere leydi musiba arata ne kedi
to bangé cédélé mon e koyé modon ko wayno rafédé na ko musiba na wa faqdil walad na was de biddo ko musiba ay was de biddo na ko musiba na aha heddi non na neddo hokkete neema mawdo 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 ko anda ko neema ko andan no ko neema tan ko do wasi hebbi dum de ay biddo neema burani biddo wona ay ko yima do joni ko fa dil walati was de biddo dum o lim tan ma dum koy musibaaji adandi gandudo dum andi dum tan ko desdo wala desado be bade dewgal mabbe fodde duubi be dañani biddo biddo neema burani dum was de dum ko musiba heddi non a hokkete dum dokkite da dum dokkite da dum te jewon gondo to nena safro nena wada gurdam mum fof jawdele mum fof nena wada hen peje mum fof nena wada hen ina ronki danji an Allah hukuma dum ne newi tan cika haydara danyan ngara ndiya ne don waya ima kanyum de cedel de na kewi tan kam mi anda foko dum woni bes ngu ari tekedi nangam tenangam la ilaha illallah ara limta nemaaji maado wada dum e cedel ya ram bes ngu ari docteur ebe nyande fof ala ala fof ne keti ko jaranta ne do donko do danje biddo pour ndo haa danya heddi kay ko danya o yondino kono hadi makko danje kay wal haaji giddo ko neema goddo e andube wiyanno so tawi sodateno ala jogotodo dum so wona lamdo ala jogotodo biddo so wona lamdo dum woni wa faqdil waladi was de biddo dum nana kadi ko cedele ko musiba dum do fof non o wi ala hen fof ko wodata foti ko musiba mo leydi o hokkere foti ko musiba mo fitanduma o rafi was de biddo illa fi kitabin ko wawi hen wonde fof wonata so wana tawi ko e deftere bima ana nana e lawhil mahfuzin winda min qabliku adi an nabraha de min tagata musiba o ay dum nana ton windi ko dum adi ma ko dum heccuma koko adi nde ada woda ala ko hali musiba jewiti do e ma onde ina woda ndian dum winda to lawhil mahfuzin wonde dum do koko wadata e tantel e nyalawma tel o nyalawma nangam maw yaltu auto ferom o nyalawma nangam ha yetto nyalawma nangam ko baaso watan o nyalawma nangam ha yetto nyalawma nangam ko dafate do tan wadde dum do no windira noni ko non tan yarata illa fi kitab min qabl an nabra inna dhalika ala allah yasir ay dum do wonde dum hunde windanonde tan to lawhul mahfuz gila ko adi de musiba onana ara ala allah yasir dum ko hunde ne windo to allah likay la ta'saw ha ba sun funade ala ma fatakum de dum ko fatori on ko hebi on e cedele wala tafrahu kedi on beltotako ay beltogol ngol ina bewna bima ataakum fodde ko Allah addani on ay dum so tawi a gasi famir jeni bewre ala sa gasi famir jeni sunare ala wona koko windano gila suwa wode i joni holko cunotoɗa do joni mbawɗa wadde fof ala ko mbawɗa hen koko wonata Allah windino ɗum gila suwa wode ala ko cunotoɗa ewo ko keɓɗa ko ne ene kedi ganda kedi koko windono gila suwa wode ñalawma tel ka keɓowo tel ɗum ala ko mawni kintuɗa hen fami halaka likay la tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ataakum wallahu wala tafrahu on beltota ko beltogol bewnawol bima ataakum ko Allah addani on wallahu Allah la yuhibbu yida kullu mukhtalin kala mawni kinido fakhurin basotodo e yimbe alladhina no on alladhina no ben yabkhaluna bi ina dawa
bima yajibu alayhim wa ya'muruna an-nas ebe jemira yimbe kedi bil bukhli e dawre jomiraade walahum nawadani be azabun wala wa'idun sappore shadidun sattule wa man yatawalla kalamu durni amma yajibu alayhi ko wadi e mudu mo sali waddu fa inna allaha allah al ghaniyyu wa ni galo al hamidu jattalu al ghaniyyu wa ni jondini al hamidu jattalu dum do woni jangin men enen fa inna allaha al ghaniyyu al hamid koni non deftere de wi ma fa inna allaha huwa al ghaniyyu al hamid deftere ma ko wadi don fa inna allaha en wadi don huwa o wala huwa nen don o na di huwa ya waliya bi makko laqad arsalna laqad ko gonga arsalna min neli rusulana nela bi amen al malaikatu malaikati ila al anbiya fiwde an nabawi bil bayyinati min dal jibe bayyinat hujjaji penji wa anzalna min jippini ma ahum ondude mabbe al kitaba defte wal mizana e nundal li yaquma habe darono lin nasi wonande yimbe be bil qisdi nundal wa anzalna min jippini min jaltini min al maadini umrade ogirde al hadida jamde jamdi min jaltinani on dum jamdi non Allah wi fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas jamdi Allah wi fihi enay jamdi ba'sun chedele shadidun chatude wa manafi'u eko ena nafa linnas wonande yimbe ena wadi chedele ena wadi nafoode ay hala Allah kan wayde jamdi ena wadi chedele ena wadi nafoode chedele mum non buri hewti du wari cedel de buri gadi gadi haleti ay labi ko kanyum naftortoda ko tortoda ko jamdi kono non ne keti cedel mum ne kewi su yura man do samayat ay auto a jolat do jon joni manafi'u linnas jon jon joni balto ya rosu kono non fihi ba'sun shadidun ene en ko adunoy tuma wal toy de la xara jonjon jamdi ene hen ci de chatudi ene hen manafi'u linnas avion kono ba'sun shadidun wa manafi'u linnas yimbe na naftorode kono cedele mu buri hewti jamdi sidam goto wino mi nyanden ko windo dañi auto de dañu auto essence chapaato gor siftini mo odo aya wi mo kala dade yaha non yaaru jam jam cianu barba cianu barmo ciana man mere ondo dañu auto essence de chapaato siftini mo odo aya qur'an wi mo kala dade yaha yaaru jam jam ko auto essence jogida andu non Allah wi fa anzalna al hadid fihi ba'sun shadid Allah adi halde ko hala cedele de wa manafi'u lin nas manafi'u fuddi arde jamdi cedele mawde na hen ko yimbe na naftoro na hen Allah non adi halde ko hala cedele de dum non wattu hakkille jaara jam jam dento da fa mi halaka ko hikma de qur'an ala ko uppi qur'an ala ko uppi fi ba'sun shadid wa manafi'u lin nas wa li ya'lama Allahu ha alla anda al mushahadatin man yansuruhu ma ina walladum wa rusuluhu kan koy nelabe makko bil ghaibi e birnal inna allaha alla qawiyyun ko cembudo azizun ceddudo wa laqad arsalna jomiradi walqad ko gonga arsalna minni nuhan nuhu wa ibrahima an nabi ibrahima wa ja'alna min badi fi dhurriyyati ay gengol mabbe an nubuwata an nababe wal kitaba deftere bima'na al kutub faminhum ina e mabbe muhtadin fewdo
wa kathirun ko heebi minhum e mabbe na faasi buna ko yaltube daftare Allah summa refti na qaffayna na min dewni ala afarihim e caggal mabbe na batte mabbe na bi rusulina nelabe amin na وقفينا نعم من دوني نعم بعيسى ابن مريم نعم عيسى ابن مريم نعم من دوني امودم نعم وقفينا من دوني نعم بعيسى ابن مريم نعم برسلنا نعم دون وني ثم قفينا على اثارهم نعم برسلنا نعم وقفينا بعيسى ابن مريم فهمي حركه دي نعم من دوني نعم تشغال مبه نعم باتيجي مبه نعم برسلنا نلابي امين نعم من دوني عيسى ابن مريم نعم عيسى ابن مريم نعم. وآتيناه الإنجيل نعم. من غداني مو دفتر نبي الإنجيل نعم. وجعلنا من بري نعم. في قلوب الذين نعم. إبر ببين اتبعوه روب إمكو كانكو عيسى نعم. رأفة نعم. يرميد نعم. ورحمة ففكو يرميد نعم. ورهبانية نعم. إسوريا كاغل نعم. هي رفض النساء نعم. وني نعم. bokkade fiddade rewbe na watti khazu sawami'a na jogitaade tan debirde Allah ibtada'uha na ko kambe dey na fuddi dum e koy man na hala neni de na Allah dey wi odo bida na ko kambe bari dum e koy man na kambe yimbe Isa ben don na Allah wi na min parlani e mabbe na dum do ko be parle koy man na ay oyoto bi yawma kullu bid'atin dalala na bida foko majjere na sahaji o bewa na walla o hange na walla o fellita na susdi Allah wi ma bida mo jowodani na bida wa mo jidi na sabana la sallallahu alaihi wasallam wi ko kullu bid'atin tan dalala dum kay ala halani na mara ko onon buri nelada Allah wawde arab na ni be biyat bandiya galta na ترى تاني من بر نعم اما بعد نعم ان احسن الحديث كتاب الله نعم خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم نعم وان كل محدث بدعه نعم كل بدعه ضلاله نعم كل ضلاله في النار نعم جسي غندال اري اردي نعم غندال اري اردي نعم جون نون بي بيما نعم بدعه ما جووتاني نعم الله وي بيدو يمبه عيسى نعم مين الله مي ودي نعم ايبرده مبره افاتان wa rahmatan mi wadi e berde mabbe na ciatugol njurum na e wonde yurmotobe na wa rahbaniyatan na e rahbani yankagal non na dum ko ibtada'uha ko kambe bari dum e koy mabbe na hol ko woni rahbani yankagal na dal ganduda ibtada'uha ko kambe bari dum e koy mabbe na ko rafdun nisa'i uhm be mbimi nen na faddino Allah waye amen na no min jidiri hebde Allah no min jidiri danje Allah na min choxlani hankari ko weli hay dara ko weli min jida na be pelliti hankati na hay was de rew res de rewbe na be choxliri wonde e laddeji tan na be natata wuro na be ngore e ladde tan na e be dewa Allah na Allah wi dum do na ma katabnaha na ay dum do ibtada'uha na dum ko kambe puddi dum e koy mabbe na ibtada'uha dum do woni bid'a monanta o bidaw ma bidaw biyaw ma bidaw foko dal alaw hay bidaa o wawa biti wa andani wawa hay serndu dum na bela ko bidaa mu ayna balir na bela ko bidaa mu hamza na wawa hay ser ndande mudum na onani tan haale na kanko no mona gabela dem dal na ay beedo joni na Allah wi dum do ko be mbadi e koy mabbe na ma katabnaha alaihim na Allah wi mimmi farlan dum e mabbe na dela beeda ki lat na dum ko kambe tan badi dum e koy mabbe na ibtada'uha ko kambe puddi dum na was de resde na wonde e ladde tan na wona e dewirde Allah tan na soklira tan rewde Allah na soklani goddum na Allah wi dum mi farlani dum e mabbe na ko kambe tan badi dum na kono hol ko be badiri dum na Allah wi ibtagha illa ibtigha'a ridwanillah na da madiri dum tan na ko dabbude belu yaaji Allah na famani halagaade na joni non neddo holno wiirata ma bidaamo jowodaa na elle tan be jeeta qur'aana elle tan be ganda qur'aana na qur'aana deni na qur'aana ni na beedo joni Allah wi na ko kambe ngaddi odo bidaa na odo bidaa mi fawani dum e mabbe na kambe puddani dum koy e mabbe na
mimmi farlani dum e mabbe be puddari ni dum ko e mabbe non ko ibtigha'a ridwanillah ko dabbude welu yaaji Allah ndeke so tawi a welama mbiya min kala kikiide ciagal ne julmi takosan mi yaltat mi jetta bunnogas mi jewa himbe nayo mi sakko dum en henne do fo mi sakko dum bujjoy wiyataake nelaado wattaano non wiyataake sahabaabe battaano non dum do ko am fuddi dum e horema labtiqa ridwanillah fuddirda dum e horema ko dabude welu yalla ko bid'aake wonno an kay fuddi dum e horema kono neddo goddo daroga tan mojjani tan fewani tan ko haram ko shirku rewa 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 ha ko wiyatama do mojjani fewani ko haram ko shirku ko koko nani adi la ilaha illallah ko wima ko bid'a bid'a mo bid'a mojjo ko wima la bid'a mojjo wodani qur'an wi mo fini yawsan la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah neddo daron wi la ilaha illallah yaw adandi so tawi o ma nyaawa on don ko nyaawata e mudum o nyaawata e mudum ko hala calinodo wi la ilaha illallah ko wi enoko o wi on biyodo la ilaha illallah aya qur'an nyingannodo calir wi la ilaha illallah addo fukke biyodo la ilaha illallah ayno way hawna wana won aya qur'an cappantonodo calido wi la ilaha illallah o adda on aya qur'an o wi o mo dallino rodum e do biyodo la ilaha illallah innahum kanu idha qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna yansum biyanum la ilaha illallah mawnikin ton bida amot yo wodata bida amot yo wodata kambe wiobe mo non be ko kambe buri wawde darade nafila korko tarawih jamma kambe fu buri wawde wadde dum te tarawih o do badatel nelado wadani dum ari ko cagal nelado sayyidina umar nde wadi dum ha gasni rendini yimbe be hay dum ne ala ko addanno dum waddi dum so wana tan yi yimbe be ankati lidube kewi hen so tawi koti galleji men tan deedidi kewi ndiyam hay gor jogoran darade jamma woybe ngare hadi man yaade en juuli geje ndarode yimbe fo ndari war jo julni mo julni ra qur'ana yimbe fo mbada dental men nafla jamma o jamma korka mbela eden keba mojjere e yurmende Allah wonde e lewru korka dum ke ko bid'a ndaw gasni de o wi ni'matil bid'atu hadi tare o do bid'a mo bandi do bid'a mo yimbe fof ndaroto belado mettado fof kam darima rewi Allah tare o bid'a goddo daroga tan wima bid'a mo jowa wot te hayno labbinorte o wawa hayno tamorte tan tamugol sharia sa namdi mo wallahi o wawa wanda hay batte wanda ada liko andi no yeddirte no tan o wawi wawi rango yeddirte wana gonga tan wana gonga tan wana gonga hol dalil may wana gonga tan wa wonti tan namdo da mo non wawa wondi o mbela ko Allah woni wawa wadirde non mbela ko dokkaado woni handani hen wanda jabara ko makala bite wana gonga tan kango lili tan ko wana gonga e o tawto ya wana gonga he ferbe non bida amo jo wodat tan bida amo jo wodat tan ay be do joni yimbe isa be do be Allah wiyata do joni mi yemirano be dum don mi fawano e mabbe mi farlano e mabbe ko kambe tan badiri dum sabu dabbude welu ya Allah dum ko Allah halata Allah wi ko kambe tan badiri dum sabu dabbire welu ya Allah kono dan di ko Allah feldibe Allah wi ko be gaynaani dum be badani dum be poti wadirde dum ni be belsidi dum fami halaka sori yankagal gal be puddu no e koy mabbe gal mi farlano e dow mabbe gal be puddu no e koy mabbe be badirno tan ko dabbude welu ya Allah Allah wi be gaynaani dum Allah feldibe ko be denani dum fami halaka di o do bid'a o do bid'a mabbe pudde koy mabbe Allah feldibe ko be denani dum so be deenino dum non wadde so neddo wima bila amo djum wodani e bo woto jehe to hadisaaji ni ko djial jorngal kos e qur'ana fama ra'awha haqqa ri'ayatiha ko dum do Allah feldibe Allah wi ko fama ra'awha be gaynani dum haqqa ri'ayatiha fodde no foti aynirede soriyan kagal ngal
bid'a mabbe pudde koye mabbe pour ne dabbude hen weluy Allah ben be badani dum no be poti wadirde dum be denani dum no be poti renirde dum ni fami halaga dum woni jomirade wi ma katabnaha mi farlani dum mi yimirani be dum illa ibtigha kono non fa'aluha be badi dum ibtigha sabi dabbude ridwanullahi weluy Allah jomirade wi fama ra'uha kambe dey be gaynani dum hatta ri'ayatiha no be poti renirde dum ni ko kambe pudduno e koy mabbe kono non iz tarakaha kathirun minhum sabab be pudduno ma waddi dum ko heewé mabbe goppi dum ma taw tawi welani tan goppi ya wa so tawi be kontinino hen felore ala wana Allah feldi be ko goppi dum ko iz tarakaha kathirun minhum o wi ko heewi mabbe woppi dum wa kafaru bi dini isa ngeddi dini isa wa dakhalu fi dini muhlikihim dini kalkowobe wa baqiya ala dini isa kathirun fa aminu bi nabiyyina wa baqiya ala isa ala dini isa heddi dini isa kathirun heewbe mabbe ben fa aminu gongdini fa amanu gongdini bi nabiyina annabi meden fa ataina min gaddani alladhina na ben amanu gongdin bi allah minhum min dokki gongdi ben gongdin bi allah minhum e mabbe kambe ben don kambe ben don be ganduda ko heddinobe dine isa jeddani isa ngopani dum be ben min gaddani dum en ajrahum jabdi mabbe kono wa kathirun ene heewi min humbe mabbe non fasiguna ko yaltube doftare Allah ya ayyuhalladhina amanu e heemon julbe gongdin be Allah ittaqullaha kulli Allah wa aminu gongdine bi rasulihi nalado makko muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa isa isa ay so tawi on gongdinimo on gongdini nalado Allah onon beedo julbe gongdinobe isa dum woni ya ayyuhalladhina amanu e hemon julbe gongdinbe isa ittaqullaha kulli allah wa aminu gongdine bi rasuli ena laado makko fami halaka julbe gongdinobe isa kulli allah gongdinon nelaado allah ay son kulli allah wana on gongdinina isa on kulli allah on gongdinina nelaado allah yutikum kiflayn allah addana on njobdiji didi gede didi njobdi on gongdini na isa e njobdi on gongdini muhammad sallallahu alaihi wasallam fa aminu bi rasuli yutikum kiflayn fa mi halaka di gongdinobe isa be kule allah gongdinon muhammad wana on dañi baraji gongdinode isa on dañi baraji gongdinde muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yaj'al lakum dum woni li imanikum bin nabiyyi gongdin don annababe din sabu kambe annababe kambe ben don ahlul kitab en yana sallallahu alaihi wasallam windan no letruji kala hen mo letter yetti o tawat ko nela sallallahu alaihi wasallam ne noddimo fa inni ad'uka ila al iman fa in tawallaita fa inna laka ajrul majusi balla inna laka ajrun naga ajrun nangam ajrun nangam ajrun nangam nela du yeto jomu ko ar gongdinam yu'tika allah ma ajratayn ajrayni ajraka marratayn allah yok hukuma njobdima labi didi njobdima a gongdini no isa o hukuma njobdima a gongdini kam so tawi non a salima denda ngal bakkatuji mabbe kambe wonbe cagal mabbe ko an rondatedu ni nelado neliran no fewde mabbe kambe ben don joni non kambe wajibbe ko be bandiji wona allah wi son gongdini nelado allah ma allah yo on jobdiji mon labi didi mon ket gede didi gedal gongdinbe nelado allah gedal gongdinbe gongdinbe isa allah wi on sanga wayja allakum nuran allah wadan on an nora wayaghfir lakum o yafo on wallahu allah ghafurun ko kafro wa rahimun jurmotodo ay dum do e wada yaja allah ko modan on nuran an nora tamshuna bihi mo on jaada e mudum ala sirat woni lim yar mo nyalluden halde hande on hande ko nyalama lim yeruci ay jonnon kambe wajibbe hol ko mbi
be mbi'a dum kay moji feewi wana so min gogdini Muhammad ko gede didi min kebanno e firti ko so min gogdinaani mo min keb gedal gotal kam fami hala ga be mbi wadde jarani ko min dum jarani ko min gogdini Muhammad minen gotal gal yoni min ko min gogdini Isa ko dum tan yoni min e joni kam ko non kale demde mun wana mbi don ko so min gogdini Muhammad ma min keb gede didi joni so min gogdinaani son gongdini mo man keb gede mon didi fof son gongdinaani mo hay goto len kebat dum woni jomiraado wi yalla ya'lama mbadir mini ko ha anda ahlul kitabi an ko woni la yaqdiruna ala shay'in be kattanani hay huni min fadlillahi ibral allah hay ko be mbi ko wonde so tawi wonde be gongdinaani isa do be gongdini muhammad be gongdini Isa be gongdinani Muhammad mabbe keb geral mabbe Allah wi yobe gandu be jeyani Haydara be kattanani Haydara bural Allah Allah ko kanyum wi so be gongdini Muhammad mabbe keb jobdi mabbe laabi didi ko amma so be gongdinani Muhammad hay gedel gotel be kebata ko be jogorno hebdi to ko be perdi dum dum non yobe gongdin odo dum to hisa be jantin hen dum ga dum woni halaka Allah yakdiruna ala shay'in min fadlillah wa annal fadla be ganda kedi bural Allah bural bi yadillahi woni koto Allah yutihi ma dana dum man yasha on mo haji wallahu alladhul fadlil azim woni jom bural man la sadaqallahu alazim.